bandam en mu wima ñew xudima sabu ko dum hodo bonna yaata nawraani alla adini en cierno karamo ko mustafa gummido tonto sare labbe tawate do der leedi gine konakiri ciernaajo o ko jangudo ha waawi humpiti o wi o moftata ngal gandal kanko tan ale sago o fecci dum e musibe be fofa bandamin ngande kala to gondon e der duune baba adamande o don baawi jokkondirde e makko cadeele modon ngasa hala ba cier rafiji modon cella ndutto don e haajuji modon tawi fof haadata koy baldi jeedidi dong tawka debbo dewgal ina satirma yetto ciernaajo wala jawdi newanaakima yetto ciernaajo ada dabba kayitaaji aronki hebdi jokkondir e cierno karamo ko mustafa haajuma feewalaw wala ka gorko katande ma ina pamdi jokkondir e makko biya alhamdulillah an cuhludo den ka banduma wala kisal plasma jokkondir e ciernaajo sabu o mo jogi hen ko laabi cier neddo mo jinneji nangi saha fof ina yana cierno karamo ko mustafa ina safra dum e der baldi jeedidi dong wala ada jogi bande neddo ma sehilma ina soha e der kaso ko juuti aronki yo yaltu jokkondir e ciernaajo joni juri neddo ma accite e saha dabbo hepto ko reji mum wala ni an ka cimmotodo mo wukita cigarette jarowo sangara ha sera e sagu mudum ad yidi accude jokkondir e cierno karamo ko mustafa ngaccha tawi alana ma cadele de gede fof de kalden cierno karamo ko mustafa ina safra dum e balde jeedidi dong cierno karamo ko mustafa ko ciernaajo international la jodi do tonto labbe e der leedi guiné konakiri o ma arato dakar o ma yaha tonto paris europe afrika hayno kuji kewdi e der winderende ciernaajo ina yetto ton jokkondire makko e odo numero 00 221 78 476 00 221 78 476 o numero bokalden o ma tawe e whatsapp bandamen ndogane cierno karmo ko mustafa cierton e rafiji mon hala ba cier de tawno pular wi ko cellal woni afangalu
C'est pas laissé, voilà, min ki min adun may galle mbar yemma sa wopa no wop liku ha je wakke baraado wana kan jilo ronda ka woy ka an yobat kondin ligar je wakko ke baraade so lewru ma yobat ko ko yobat an yobat ka woy an hor fawda dum an bi ma sa yobat ko jogan da dum sa yobani ko danam nyaaji ba silema nani way won ster ko ba danam nyaaji ma jaran ta du wulayam min jaran ta du wulayam danam nyaaji ma silema way won ser wala goddo min ko hal ligeo kalten taw bima ko dum woni ko kala silema ko gorko silema sin ligodo bismillah ni jodo do silema sin ligay do danam te silema nan way won set bima way won set wala wa won set joni no ram silema ko gorko silema ko gorko ala ala mi da won set so yida won war bi dido ga a seto ala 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 na ne kam dum don edo odo ne ko ka we ko hal ma ko non woni min hali mam dum do e defal galle do bima ka we ngopane hande no wopane jango ha baali mi wawa munyande kam a wawa munje hirande de lebbi jeegom dim wala dum doye he silema dubi nini matta do ala lebbi jeegom wala do mi mi yara ko men tan yeeso mi hamri wam hokkam mi hedo ko halan go min hala maka nan fuddo sofde min horam dandam nyaaji mami dandam men kale dum don men kale dum don ko do kala da ham ko do wala Wallahi, hal dem yere fuye do yimbe ay danam nyaagi ma waldu o halam ko jida haldu way Alhamdulillah. Ala mi sikirum do ma ko yidu susa dum gamaran kadis ci banjo ina totum damdi kanyum to tayran ko mi da fend ko kor ngommi mi nelti dum jinnaba mi dalu mi nelti dum jinnaba jinnaba iya hol dalu mo jigida an min ari kallame mi ci ci banjo ni nelti tutu jinnaba dem biere di jinnaba ala jinnaba mi tampi de ga bal yeu non sa yobam sam yobam hedo fami es ndo het sam es mi yob mu jani mi ndo dal ko min tan to tibi pour sam yobam ha mi neldis dum jinna ma min jom ko tukol dum yobere ko ganni non ko tottu dum jinna be jam an hande jinna ay himbe be ka kangal ko hande tan terum da hande de kan ganum hande ka kangal ni ma an ay mi yawam je otu yawam dum ala ko mente an mi mi holama mo kuma kasme I mean, si ngona gaja kai sa yetta du para a par ma fu nel dun du ya net ci man joni fu yetta fos min do aka na ma to ma yet ni ko ko bitu ala bi hal do ma e suko an ko kalta ko kalta so tembe kanyum ko kalis chapan jogi ner o tuti yim no nel di jinda ma na la boy gire pal bel san ko
bandam en mo wima nyaw hudima sabu ko dum hodo bonna yaata nawraani Allah addini en cierno karamo ko Mustafa gummido tonto sare labe tawate do der leedi Guinée Conakry ciernaajo o ko jangudo ha waawi humpiti o wi o moftata ngal gandal kanko tan ale sago o fecci dum e musibe be fofa bandamen gande kala to gondon e der duune baba adamande o don baawi jokkundirdi e makko cadeele modon gasa halaaba cer rafiji modon cell ndutto don e haajuji modon tawi fof haadata koy balde jeedidi don tawka debbo dewgal ina satirma yetto ciernaajo wala jawdi newanaakima yetto ciernaajo ada dabba kayitaaji ki hebde jokkondir e cierno karamo ko Mustafa Hajuma feewallaw wala ka gorko katande ma ina pamdi jokkondir e makko biya alhamdulillah an cholulo den ka banduma wala kisal placement jokkondir e ciernaajo sabu o mo jogi hen ko labi cierna neddo mo jinneji nangi saha fof ina yana cierno karamo ko Mustafa ina safra dum
e nder balde jeedidi dong walla ada jogi bande neddo ma sehilma ina soha e nder kaso ko juuti aronki yo yaltu jokkondir e ciernaajo joni juri neddo ma accite e saha dabbo hepto koreji mum walla ni an ka cimmotodo mo wukita cigarette jarowo sangara ha sera e sagu mudum ad yidi accude jokkondir e cierno karamo ko mustafa ngaccha tawi alanama cadele de gede fof de kalden cierno karamo ko mustafa ina safra dum e balde jeedidi dong cierno karamo ko mustafa ko ciernaaji international jodi do tonto labe e der leedi guinée conakry o ma arato dakar o ma yaha tonto paris europe afrika hayno kuji kewdi e der windere nde ciernaajo ene yetto ton jokkondire makko e odo numero 00 221 78 96 00 221 78 96 00 221 78 96 o numero bokal den o ma tawe e whatsapp banda men ndogane cierno karamo ko mustafa cierton e rafiji mon ha laba cier nde tawno pular wi ko cellal woni afangalu mimi ko mo pinan pindine on mo anda on mo ya on mo fama on ma famnia su cabeça gata be suspe daribia